ummurima e palle tati diwan Matam tawi ben fof ngari tan ko tawtorede anniversaire yewtere cellal nde Mamadou Korera yubbinta e haalirde ORFM bo Horkodiéré docteur Bocar Daf gardido semi e nder leydi Sénégal teddiniraɗo ñalɗi ɗi arti e sababu tawtorede mo ɗiɗo ñalɗi par ce que Korera ɓuuri hitande omo haalda e am hono oɗo ñalawma nde o namdi kam ɗum mbimomi ko mami waɗ ɗum inchallah mbeɗa yetta Allah mbeɗa yettanamo Allah ñalawma hande o min jettini ɗum ko journée mutualité yante journée santé sababuji ɗiɗɗi ene wawno addude mi ɗo sawi ko santé tan o wino mbeɗa wawno arde saabu koye santé liggotomi tagal nde docteur Daf jarni Mamadou Korera gondo sababu ñalawma o yañima no feewi e tarika sababu gadduɗo semi e nder leydi Sénégal. Agence couverture maladie universelle ko président Macky Sall yañi ɗum addi ɗum mitalaji ne gonno kono ko kanko adari ɗum waɗi organisé nde o addi ɗum nde e Sénégal temedere neɗɗo fof mo jiinoɗa ɓurani nogas ko jeeno hen ñalawma hande o eɗen jara e 8 500 000 personnes mo ganduɗa ene mutuelaji ɗum ɗon firti ko temedere neɗɗo hande mo limɗa fof hen capanɗe joo e tato ene couverture maladie universelle ɗum noon mbeɗa wiya région de Matam oɗo keede hen caggal saabu ko ɓinguel moɗon ardi ɗum ha tengti noon e responsable uji joguiɓe commune aji ɗi manam les collectivités territoriales. caggal mum docteur Daf ñaguima kala maire gonɗo e nder diwan o nde hokkata mutuel gonɗo e nder commune mum terrain kanko ma o darono oɗon terrain no mara gam wallidde e semminde ɗin mutuel aji. Mamadou Issa Nia cukko maire mo Horkodiéré caggal nde o teski darde e himme docteur Bocar Daf waɗi e nder diwan o to banggue oɗon semi couverture maladie universelle o arti tigui rigui e wiide wonde mairie ndi e maire o ene daari e gollodade e mabɓe e kala fannu. Docteur Daf ko neɗɗo mo sono welano wiya c'est la première fois jimum face à face so welami wiya mi welan tan mbiɗa andi ko neɗɗo dariɗo diwan o mbiɗa andi ko neɗɗo bawɗo ko halfina ko mbiɗa andi ko waɗi apporté e nder leydi he ko waɗi apporté e nder département de Kanel ko waɗi apporté e nder commune de Horkodiéré to banggue exactement santé ɗum noon on hande so tawi ari e nder commune de Horkodiéré maire Horkodiéré to wawi wonde foof aran hawra e kihiɗe he walla hawra e ñalawma he jaɓɓomo teddinamo bismomo walla no ari e nokku makko mi wawa gayni taw mi heɗɗina calminaji monsieur le maire Daouda Dia omo salminma omo bismoma e nder commune he omo salminma omo bismoma omo salmina équipe aussi baɗɗo organisé équipe gonɗo équipe médical gonɗo e commune o omo waɗade encouragé omo waɗade félicité mais aussi omo wiya yoɓe paam kala tomo jiiɗi yaade ma waɗɗo accompagné
ciftinen tan oɗon ñalawma o waɗi koye tawtorede Alassane Ba Cissé sous-préfet mo Horkodiéré e cukku mum cettiɗo no feewi nafoore nde on ɗon semi addi e nder diwan he kono sakkitori ko wasiyade ɓe ndeɓe ɓeydata hirjino ha goto kala wawa famde e naftorade oɗon semi.